jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe e Yawpindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko siifa e kelle gaden e jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi talata sappo e jeenayyi lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko siifa e kelle gaden e jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande Walf Quotidien honno jiiɗon noɓe mbaɗiri e gardinatal mabɓe ɓe mbitande ko vallée du fleuve Sénégal en woni tan noon ɓe kolliti kay wonande kay garti e ɗin ɗon inondation ngaji ɗi ganduɗa mbaɗino e hitande yawtude nde hani e ko ganduɗa nena fuɗɗi wadde e nder leydi ndi ɓe kolliti noon wonande kay oɗo saaha so tawi qimama ko wasa hen tolnima e milliard uji woni temedde jeegom milliard woni 600 milliards de koppareje meɗen CFA ko ɗum woni ko wasa e ɗin ɗon inondation ngaji ko noon kadi ɓe garti e ɗin ɗon kulhuli e jogadi ko yowiti e ngabbugol ndiyameje ɗe toon to vallée di fleuve mo leydi Sénégal kam musidɓe men janiyankoɓe garti ni ha e ɗin ɗon kulhuli ganda kay ina joga toon to diwan mo Saint-Louis ko yowiti e ngabbugol ɗen ɗon maaje ɗum foof ina tawe e nder nden ɗon jande ganda kay ko kam woni jande wiyetende Walf Quotidien ɓe kolliti ni so renaki ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni yoga e ɓesguji ɗiyete gummoto e galleji mumen o saaha mo goni e saaha musɗo ɗum ina tawe e nder nden ɗon jande ganduɗa kay ko kam woni e jande wiyetende jande Walf Quotidien jande quotidien le quotidien kañum arti ko e jillu ganduɗa kay nelaɓe FMI ene poti ɗum wadde ɗo e nder leydi Sénégal so nguɗon jillu o mission noon sababude muɗum ko arde joddade e laamu leydi Sénégal yewtidde ɓen ɓe ganduɗa kañum goni tambiɓe faggudu leydi Sénégal ɗum noon ene hollitama ni wonde e nder jayde nde ɗen ɗon toɓɓe ɗe ganduɗa kay ene jogori hen yewtiddede ɓe garti ni ha e ɗin ɗon situation ngaji ɗi ganduɗa kay laamu ngu ene waɗanno ɗum ɓesguli ɗi ɗum koto yowiti to banggue courant ene woni tan noon ɗum nene ma ɗum yewtide hen ɓe kolliti kadi wonde ma toɓɓe goɗɗe ƴette hen ɓe garti noon e gunɗon jillu ɓe kolliti ngu dumato ko ma ɗum won yontere ɗo e nder leydi ndi e wiide jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde quotidien le quotidien jayde l'informé kañum arti ko e ɗo e lamorgo ngo Dakar ɓe garti noon e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni yelotoɓe ɓe kolliti wonande kay oɗo saaha joni Dakar koko wonti nokku jelari kala ɗo tourda aɗa yiya ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni yelotoɓe e nder booli Dakaru ha ni yoga e rond point ngaji ɗi ganduɗa kay ko nokkuji ɓurɗi heptinede ɗo ete nder leydi ndi ɓe cifimi hen ko wayno Masalikul Jinan ko wayno toon to Ngor Almadi ha ni toon to ganduɗa kañum woni ɗin ɗon karafuruji ɓurɗi mawnude e nder leydi ndi ɓe kolliti noon wonande kay ɓen yelotoɓe goto e mabɓe nena habre wonde ñalawma kala maɓe dañ ko ina tolni e ujunnaje ɗiɗi ha ujunnaje tati sahaji ni ñande aljuma maɓe dañ ko ina tolni e ujunnaje jeegom ɗum foof ko e jelade ndi ɓe keɓata ɗum e wiide e jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde informé ɓe gartine kadi e on ɗon rafi biyeteɗo choléra ɓe kolliti noon ko ina tolni e 390 personnes ko kañumen kay woni ko on ɗon rafi choléra memi e nder leyɗele capantati e goho e nder dunde Afrique ɓe kolliti noon ko ina tolni e ujunnaje 4 e temed tati e capanɗe tati e ɗiɗo keeɓi hen ruttade e jomumen woni kawri hen e ladial e on ɗon rafi biyeteɗo choléra jande Sud Quotidien kañum yilli ko toon to Bowol Guendire woni suudu sarɗeji leydi Sénégal ɓe garti noon e on ɗon ouverture won tan gudditgol on ɗon section extraordinaire 2025 ko yowiti e suudu sarɗeji leydi Sénégal ɓe mbitande ko toɓɓe tati ko ɗum kay goni e tabal ngal gam yewtidede ko yowiti e fanluwaji e nder leydi Sénégal ɗum ne tawe e nder nden ɗon jayde wiyetede e jayde Sud Quotidien koye on saaha jayde wiyetende Direct News kañum naati dingadal totti konngol on biyeteɗo Abdoul Khader Sall kanko Abdoul Khader Sall noon ko kanko woni gardiɗo on ɗon mouvement biyeteɗo askanu Sénégal kanko noon o arti gam sudde konngudi ko yowiti e on ɗon plan de redressement ko noon kadi o artini e jillu ganduɗa kay FMI ene foti wadde ɗum ɗo e nder leydi ndi hani e train de vie de l'état wondude e linon inondation ngaji foof kanko on ɗon
Abdoul Khadre Sall o arti hen e nder nden ɗon jayde o hollitini wonde kay wona ɓe duusa laamu ha laamu yetto e pouvoir ɓe goppa ɗum ala ɓe gonata koye ƴewde kala ko ɓe jii hen ko fewani maɓe ƴeew hajade beele ɗum ɗon o wawa ɓuccitede no hannirta niyete e nder ɗin ɗon konngudi fof noon ina tawe e nder nden ɗon jayde wiyetede jayde direct news. Jayde La Tribune kañum arti ko e alhaali Azer kam e ONAS e wiide maɓɓe noon ɗin ɗon alhaaliji kay ko kañumen foti adade laɓɓitede taw ha laaɓa e koye ɓesguli ɗi e wiide e jayde nde ganduɗa kay ko kam woni e nden ɗon jayde wiyetede jayde La Tribune kona ɗum ko ɓe garti e on ɗon mo ganduɗa nana laɓɓina hoore muɗum e ko yowiti e on ɗon alhaali mo ganduɗa kay nene wiye kanko Farba Ngom o mo ganduɗa o waɗi contacté o mo ganduɗa kañum woni maître Clédor Ly ngam wona avocat makko kanko noon Farba Ngom ene woni tan noon ɓe mbi o yeddi ɗin ɗon konngudi ene tawe nder jayde La Tribune koye on saaha jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetede jayde point actu kañum arti ko e mairie mo Dakar ɓe kolliti noon wonande Khalifa Sall Barthélémy Diaz kam e Ousmane Sonko ɓe tato mone mabɓe fof noon jiiɗi ko neɗɗo muɗum yo won toon e dow gardigo mairie mo Dakar ko ɗum jeeyi sababu ɓe kollitini wonande élection o woni tan sumgoji ɗi wonata ko ñande altine garawo o nogas e joyi lewru nduɗo ndu gonɗen e woni tan noon kamɓe musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti hen hani e ɓen ɓe ganduɗa mone mabɓe kala mo toɗɗi ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde wiyetede jayde point actu jayde L'As quotidien arti koye gunɗon jillu ganduɗa kay FMI ene jogori wadde ɗum ɗo e nder leydi Sénégal e wiide mabɓe noon FMI ma tawe ɗo e lamorgo ngo Dakar à partir de ñalawma hande kona ɗum ko kamɓe musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti e ndungu ngu ɓe mbi oɗo saaha yimɓe nayo ko kañumen goni ko kawri e ladial toon to diwan mo Kaolack ene woni tan noon taw ɓen ɗon nayo hawruɓe e ladial ko sukaɓe taw noon jeeyi sababude mayde mabɓe ɗum ko wiyete ko jamguel leydi ine noddire foudre e ɗemgal tubankore ko ɗum jeeyi sababu mayde mabɓe e wiide nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetede jayde L'As quotidien jayde Source A kañum arti koye on ɗon fannu ko yowiti e on ɗon projet de loi mo ganduɗa kay kolliti noon wonande kay toon to assemblée nationale suuɗsade leydi e Sénégal première section extraordinaire o kañum kay woni ko uddita ɓe kolliti noon toɓɓe nayyi kañumen kay goni ko pawa e dow tabal ngal kono noon ɓe mbi ɓe ɓe ganduɗa kañumen gon opposition kañum kay nena hollira kulhuli muɗum ɓe ɓe ganduɗa kañumen goni wonɓe e majorité o kañumen kam nena cumba ine caejo ine kollira kañumen kam ala ko kuuli ɗum ne tawe jayde nde kowona ɗum ko kamɓe musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti e Farba Ngom mo ganduɗa kay nena yedda ɗin ɗon konngudi wonande kay o ƴetti ko ine tolni e million ngaji temedere ngam tottude ɗum omo ganduɗa kañum woni maître Clédor Ly ngam wawa wonande mo avocat kanko Farba Ngom ɓe kolliti wonande kay o yeddi ɗin ɗon konngudi ha laaɓi ceer koye on saaha noon nden ɗon jayde ganduɗa kay komo woni jayde Le Point ari ngam wiide gacce mi fammina on hono ɗum yaari ɓe mbi kay ko Farba kañum kay yeddi ha memi leydi wonande kay hay lawol gotol cokkodirani omo ganduɗa kañum woni maître Clédor Ly ngam wawa waddemo défendre o holliti noon wonde kay ɗum ɗon ko ɗum manipulation tan jaydeji ɗi jayde guindire nde jayde Le Soleil ko hen arti koye on ɗon projet de loi mo ganduɗa kay ko toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal ɓe mbitan nde ko yowiti e transparence kam e lutte contre la corruption ko ɗum kay woni ko laamu ngu yiiɗi ko ɗum jeeyi sababu ɓe jaltini toɓɓe nayyi ɓe pawi ɗum e tabal ngal ɗe foti ko yewtede toon to suudu sarɗeji mo leydi Sénégal jayde coftal ɓalli nde jayde ganduɗa kañum woni Rewmi Sport kañum arti ko e gunɗon polgu ganduɗa kay Sénégal dañi ɗum e dow Sud Soudan ɗum ko to banggue fugo cingalel woni basket 78 à 65 ɗum woni ko Sénégal fooli kippu mo leydi Soudan wadde noon Sénégal dañi fartange wadde qualifié ɗum ko yowiti e quart de finale uji ɗi Sénégal ma hawride e on ɗon kippu mo leydi Nigéria e on ɗon sengo woni ko wiyete ko basketball ko wona ɗum ko ɓe garti e élection présidentielle ko yowiti e gardigo hoorejo fédération sénégalaise de football ɓe mbita nde holko haaɗi ha joni ɗin ɗon résultat ji woni tan ha joni ndin ɗon jincudi soit taw ɓayyinede kamɓe musidɓe men e jeyniyankoɓe ɓe garti hen
ngam wadde namdal ko yuwiti on ɗon fannu koye on saaha jayde Tribune Sport kañumne naati dingadal ɓe mbitande ko Sénégal ene foti huccodirde e Soudan ɗum koko yuwiti e football ɗum ko wiyete ko CHAN ɓe mbitande so tawi kanji ɗin équipe aji ɗiɗi foof ɗi mbaɗi nil ma kanji ɗiɗi foof dañ fartange e yawtude e dawal quart de finale ɗum ina tawe e nder jayde ganda kay ko woni Tribune Sport ko wona ɗum ko ɓe garti e afro basket masculin ɓe mbitande ko Sénégal kam fooli on ɗon kippu mo leydi Soudan ma huccodir e leydi Nigéria e quart de finale uji ɗi. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno rubinolade ko siifa e kele gadan e jayndeji leydi Sénégal aadi meɗen e rubiɗo jayndiyeji wonata ko ñalawma janggo soko geno haaji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade e rewidade programme uji ɗi Pindi TV. Allah jarama on jarama.